Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina. Ene wayno en keɓi namdali kewɗi wonde en mbayri wadde jewte men biyeteɗe koɗo galle. Eyi wona yejjidde ko e mum tan gonɗen. Eɗen gandi ko namdi ko hunde mawde. Wadde émission ne saɗi nde jahata ha mbaɗa émission goto ko hunde sande noko namdoto ko heewi. Noko namdoto ko heewi to cowa dañƴata ko mbaɗɗen hen taw saha safo tan so dañi hunde ko mbaɗen hen sen ngala kadi ta muñe ha no Allah defo waɗe noon. E radio noon ko jangde pulaar nde kam huccanama joni. Jangde pulaar nde no wiyeno ko ñagano ko e waɗama ɗum. No woodi ñaktinoɓe wonde jiyata bindi hay batte e pulaar hay batte e bindi alquran arab yo mbaɗen kadi whatsapp banggue kadi jangga udditama aser jawtu dow o udditono. Hanki noon eɗen ponno jangguinde hanki kono taw jangguirguel nguel wonno sagga seeɗa nde fewi woyde taw koye waktu o ɓenni ɗum saabi hanki on keɓani windana mon asere nde. Hatta kam ko janggano ko foof tonggui ko janggano ko janggano ko tonggui ko janggano ko wonande an gonɗo hen o janoɗo ha woɗɗoyo mamin garte ma. An garɗo joni o amin dusma ha jiiya limtogo jiiya masɗe ɗe ganda no masirte. On saha ndendoyen ndendoyen wadde ekkorɗe sen gayni naten jangde. Jangde waɗi ko ganda ko wiyete masɗe ɗe, ganda alkule maseteɗe ɗe, ganda no reninirte. So gasi noon mbawa janggude kala ko winda jangga ko jiɗɗa windude binda. Ɗum noon heɓato koye yarude jaam jaam wasa heñade wasa heppude jangde seeɗa wawande ɓuuri ko heewi wawaka. Jara jaam jaam hoto heppu hoto heño yaaru jaam jaam. An janggunoɗo ɓeyda ɗigginde an mo janggano wora koccuɗani foti foof. Ɗum ɗo kadi woni ko jinnumi haalande on wonde aset hanki ene fonno janggede kono wonaga am wonata moon koye kaɓorgal ngal joguino caɗele. Ɗum saabino en mbawata jangginde e nder weeyo he. Hatta noon kamɓe kam janggoɓe duɗal limto arab limto pulaar ɓe dokkama alluji mabɓe reftoji mabɓe haɓe defto. Onon noon wonɓe youtube ɓe kala ko arani to mon to gandon wona jidde on. So tawi tan woodi ko ɗon ko joli ga amen ga ɓe janggui ɓe gayni mo on dokke hen on kadi kutorɗon kadi mbaɗon hen balle mon e jinggere moɗon jingge balle mbimi on. Onon wonɓe youtube ɓe facebook ɓe oɗon keɗo oɗon jangga oɗon mbawa. Mi yiyani on de on jiyani kam de teskoɗe e gandal ngal e ko addata ha yetto on ko jawdi connexion wifi ɗum ɗo foof ko jawdi addata ɗum. Wadde goto kala wasa yawde rendina ɗum waɗa ɗum e oɗon numéro gonɗo no. Gonɗo no so waɗi ma yetto min 00 221 o mon ɗon 00 221 77 906 14 81. Mbaɗa tan yaya mbaɗon li jiyam whatsapp o mbaɗon hen lombon hen so orange money so wave so websere ñamana gara mbaɗe hen jinggene jangde nde ballene no yariri yeeso. On jii télé o kam joni wayri wadde hunde waɗi ɗum ko ronki yaade ko yaha waɗa ha ko ronkama min kaali hemin tan mbi min donki yon daronon ɗum wadde ko dari ko wona min darni ɗum ko dari waɗi ha dari ko min jiiɗi wadde hen ko heewi e nafooje min donki yaade
min lelni hamin daña ɗumin jaade min jaha kala komin gummani tan min nodda on ngare jingue ngare balle min noon ko dañde jabotoɓe kadi min gama non ko yaade kadi namde keewa lesto taw namde ɗe addaka kadi addaka sono namdo kam yataw namdo waɗi feere ma wona a waɗi hen doole ma min ganda kam ko kalɗa ko namdiɗa ko ene hani namdede kono sa yi ɗum ɗo arani a addani ko waɗata ha ara ko ɗiƴi tan deeƴa so ari keɓa arani deƴƴa deeƴa walla gadda balla jinga wadde mbaɗi eraga faade moɗon ballon jingon numéro o nanɗon mbaɗe hen foddeji mon ɗe poɗɗon doole potani goto ko waɗa hen ko wawi ko no wawiri ni yetto en waɗe keese he ko hatojina waɗete hen ko waɗe hen yetto on so haaji Allah inchallahu taala ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salam Dental Dina TV oɗon toon ndendine gadde yetto rendo men onon wonɓe Facebook oɗon gandi no yetto on toon oɗon kutoro on kadi mbaɗe balle mon yetto en eyyi mbaɗe balle yetto en ko yiɗi wadde ko yetto on yo Allah wallu kadi yo Allah newnu Allah en ɗo jeeɗo ñogo cakki ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam